Elle m'a donné que marché. Non, mais elle m'a fait. Comment ça me dit quelque chose? Voilà, fala hala ndio. Justement, qu'est-ce que je dois faire? Fala makande Samuel msoda do brochure. Quoi? Fala makande Samuel msoda brochure. 200 000. 200 000 francs pour une brochure? Tu me gardes, il y a un professeur. Comme ça, si à chaque fois je dois gagner 200 000 francs, une brochure arrête. Arrête, il faut que tu gagnes. Donc, tu es un professeur. C'est mieux. Parce que, imagine dans la classe, il y a 50 élèves dans la classe et 200 000 francs 50 quoi. Ça fait une année de dépenses. 4. 200 000 francs. Ok, problème là. Seulement, il y a concernant tes études. Mais probablement, il faut que tu te concentres sur les études. Ça y est, quand je le fais. C'est-à-dire, quand il a besoin de faire, j'assume. C'est pour avoir un lendemain meilleur. Donc, Jangira Tole. Jangira Ostemi. Jangira was it a Yanyalo to only saw that pig. Ouais, j'ai confiance en toi seulement. Ok, Abane elle va te donner l'argent. Acha mtante ni mama alafu kulwa. Acha mtante ni mama alafu tude. Acha ita ni maro ramo jomi jogadi. Ni revision. Utala ndani kama na haya. Kako ndo. Tangi. Meanda jogi ni mara mutala ngani. Fai telefono mi ara. Binda kondo ko fiko mi ora. Mi halne madani sai sida wakili wone ngami mi halne madani ko ami. Happy. Anyande kala hidu danko kan hala maranda. Mi ko ndo wadi ko. Allah way dogude bawa ma nder desa fop. Ankari mejo seeda fi Allah. Ndara mi meji diga ko buyi ko do wadi siminde wona ya. Andi wana antu woni kan der sare do. Mi andi. Sa mi dogi bawa ma binta mi ronki. Ankar fa makki dan seeda fi Allah. No mi halni ma yewo. Jabana lan ko min ma ko. We mi wata dum. A waɗata ko min ma ko mi wata dum. Acci mi randuma fi Allah ko ndum waɗanta ma haydala fi Allah wonna lan ɗum fi Allah si a jaɓi e woni yami ko ɗum faala ko ɗum noon ɗumi ka ram adi fi Allah adi ko ɗum faala fi Allah mbeɗa andi an kan ɗum ɗo wata woni golantumo acci wono ngami sempi an kadi ko ɗum wonɗa ko ɗum de mi wodi ɗo no ko ɗum fottude ko ɗum en faalade men an kadi ko ɗiɗa pini ɗum ɗum faala ko ɗum noon faala probléme jonnani na ɗum faala ko ɗum noon faala a waddi walu yewtude faami kono an joni ɓernande mi peesi faami mi peesi seeɗa fiyo sa remarque contrat ji ma mission ji ɓusno toon mi rejetaydi mais pourquoi je le fais ko
fimo ngonon ɗo fami sa yi mi accepté ɗum ɗo hadi mi ala je n'avais pas le choix il fallait accepter sina ɗum yaltugol ni acca ngonon ɗo tum welatama si a yi mi accepté ɗum ɗo ko ɓayi je n'avais pas le choix sina ɗum accugol ɗum ɗo onon ɗo tum welatama mi yiɗa min tigi ɗum no soñjude lanninde sebari mi yiɗa ko won ɗon yawde kon ɓaynami fin justement haray ɗum ɗo ko fiiɓay feere ala sina ɗum mi yiɗa ko won ɗon yaade kon joni noon heno oɗo tum mi accirma oɗo fof mi accirma mi accirama suudu mi accirama jawdi mi accirama rien du tout absolument rien ko oɗo mi accirma mi yiɗa artoygol ɗo mi tawa ko gasatano wadde yeeso minani a faami siɗa mari ko dankoɗa na suudu na oto na mbuɗu ko oɗo suivanalamo très bien l'école surtout l'école a faami yandi min kadi ko faali an ɗe fof ɗum awa mi nani probléme yo ala tawataga ko tawata hara weltinta on ɓernde nden inchallah kala ko faala ɗon ɗon andi ko ɗum ɗon mi waɗata ko wi ɗon ɗon kon mi dankoto mara so on hewtiti onon tigi on weltoto tawan ko noon faalira ɗon si Allah jaɓi Binta Naam baba. nani ko mi yewti ko kadi mi alfinima nene ma mi anda sa nani pulaga mi yewti Nani baba. mi halfinima nene ma ko marɗa ɗo ko waɗa nder gawo ko tawata vraiment si mi arti mi tawti ɗum ɗo ara ɓernade no waali miɗo weltanma ko si a showmali ka lekko a waɗani bétise a yawaki goto Mi somata ko. si mindi mi halfinima nene ma ko ya waɗu ko o faalako na ya jaɓu o wuro ko am fof mi mari donc milan considére ma comme ɓiɗɗo gorko a faami Baba. a nani Nani mi. a jaɓi Jaɓi. Kono neɓoyta ka baba. falsa mi ala neɓoyde ɗon andi mi faalaka ko won ɗon ko yiwde takko am baba mi faalaka e won takko am. allez s'il te plaît min même mi yiɗa yigol takko welatala yigol takko mais c'est comme ça On neɓata. waɗi mi ala neɓoyde Ɗo sagan so heɓana ɗum neɓoy. allez mi neɓata mi kadi mi wata wonde ɓawo faami mi yiɗama accugol mum Aɗon neɓoyalde aremo sabbi. awa inchallah wallani komi yewtin ko min nanimi sebari mi jaɓi min jaɓi joni aray anga préparé a préparé valise alma je vais aller ok Binta yow ndara ka chambre am ka ley table faami subanala ɗon paɗe ɗe falɗan ɗon gotal gonɗinaɗe fittanala hammuɗo ok ayi ɓayɗa andi woodi ko yewte hakkunde men woodi ko yewte hakkunde min e ɓiɗɗo men faami donc yo andi ga a watta faalaka noon kadi ya waɗa ko andi a joni ɗuɗo hosude joni keɗuɗa lan ko hanki onani ni na ani gonmo ɓay yeetino goɗɗo fuɗɗoto wolan gonma tun nawo an ɗaaɓi
dan si papa mama do ko papa mama tu figirta Não tô ganhando de ganhar, então me ganhando um pouco de ay papa mama ala do a figira ila dum do mi do andi sena do ko papa mama buru da yidu de Oh, mama yo ape melando. Hanking kiki de mino ape manke papa mbino dio. enge papa mama yewti ne bata hare de arti de hala ni lambe arta yoni Ko kon do ber. be hal nan la nyalande benni non joni ne bata hare be arti salli Aku ko mi marambe. andi enge papa maka do fusko la hakunde mon ala Mi marana be kango be kon si alla jab. Ande kiki be ata kan. mi fama di won ide ngabbi be bay ben yen ngabbo be ngabbi be ka no Yo ni marana be ko be ni ko. no televisor kita mau kurang gini ya halang fala arbol minggara do seri Ko yo ni pura jadi. ko dawa de do ko no wela lang ha bay dum do no wela papa ma Nene. Mama no papa no do dem. ala la no do de min tigi Ninga ni membe ala no do ko no le hari dum do wa. Ade be no da. min tigi dum do ani ni la hari dum do wowirami ajin tigi ma bike dum do ade ni dike kon no ni gerbude dum do de wani en mi jo kan der suudu ga nan be bi no be ne bata mi dala no dide ani ni tigam ni ani Que la séance commence. Amenez-moi l'accusé à la barre. Allô? Oui. Come dengo mappe.